نعم جارة مجيدي. كاوي نكارون كرين دوي ويدون يوب أنتو هوري أندارا كوهنت أفوندي. نعم أناني نو كوسا يسو ماكو أهينو يدقيري نو أرا. نعم يوغول ماكو دقيري ننتاي أتونكي نغوانغال أفامبي فامبا غول ماكو نغوانغال جولو يكادان لدي فوتي. Eh so, naam. Futu gol digi ende wena yo foku to ondara ko hon wali. Tay suka yalti to yiba o kanyin kadi no laha. Naam. Be foti digi ende. Eya. Mobe inni ko kanyin. Eya. O fami hollo. O yen ni ko min fidi de digire. Mi jokku de hado. Naam. Ko kadi en ni ko min fidi de digire. Be yalti to yal de doga. Eya. O fami. Naam. Kono. Be tay. Yo be accu hala. Naam suka sakiti do aro landi anko a hombo oni komi wanyo oni komi aduma wa fiondo do oni komi wo do wanyi be ankat le ko a hombo oni komi woni be do lando naam o fami honno eya oni mi gani majude minati andan de fitare mi anda hayno ko kam yaltira naam mi anda ko isaayi hombo fiondi den do mi welama naam mi don dama ndiya yarota ko hunde ala kan der redu نعم ne bali seda idrisa nabi wakiti bofo mo o wallimi naam o yaltini piji wondi der tondi o kribi tan do be nyaami naam o nyedo indiyam o waddi be yari naam o yakotuguno do hala hisi hewti do bayti o nyaami o fuutike naam do gol feddiri mo naam idrisa wali kadi kadi kalele kido no fanti bude ne bali onani hawayno innamo bayti o jukki naam ko dammol al hakander suudwan inde ka tande hakande suudwan o jukki ko dammol an o wari ko katumbo tam tande an do mi waraino ayya himironki modon jukka mo hakatumbo tande makko mi halka fi makko o fo denyande naam o fami honno ayya onani hawa gono na akido tagado anda tina hirande so yari ko hirande so yari be woni dabude akido na selle o yai mi accata bayti o amaali o jokki dammol an ko ha kale koyde an min kar mi yottoto kaw inna nodu eya sandu jabbe ki nabi wad kat no sandu jabbe ki dabbe torno idini tan nabi findini biddo lamdo naam be pompoloni be pitro yi sengo sandu dum ari piti kabi do lamdo wonno do an gar o inni ama hen nani naam o inni sabula koko fu ido jutai mahi naam biddo lamdo ko on dunani yottiri baa makko kunno do mere inna moy doge naam be tegi der fitanden be yaltoyi naam be degi be dartaki be degino ha be hewtoyi ka hodo hewtugol mabbe ka hodo o yasikki awa o itay duppu o fewdo do idri sayni mo inni o fop yaltu ka der hodo naam inni o fu yaltu ka der galle ma o fop yaltu be ko be way yette ko be yette sabula jokkudo en on ara naam kaw gane no dum tay ndulu ndu hewti ndulu ndu hewtugol mudum yite imoy nokko wono ko e tuudi naam hubbi de wotere naam o fami honno ayya galle de muki mur naam de lan o fop muki mur an kan hay hunde yaltali naam wono hajemma naam hewti ka wala gol naam joni ko nokku go wona e wallo yede wona ka galle lan do galle de sumi naam suka on e bengu mudum hino weri e suudu naam suka olan don e bengu mudum weri e suudu naam idrisa hino ari jo i takko don hino tawa e hirobe mo ben naam yimbe ben hino arata goto goto hira golbe muji jawat don e der hodo go naam hiro ya don ha tay hirete be ngoni naam idrisa hino renti wonde mabbe ngoni be falama walade naam kono le o falaka yaltude ayya o fami honno ayya bayti hiro ya ma haluti kanko tun e biddo lan don e debbo mu o naam o yalti naam o takiti kale jimbe o woni don seeda neugol seeda ayya ba fangal he yirino de ika der suudu naam be ya yejjiti o bugol suudu dum dani naam o fami ayya fondo ka hendu bundu e bundu de ndu fata do naam fondo ka der to gangal joggata aran do naam fondo on sai ayya idrisa inni molti naam o naati ka der suudu ayya yetu kuno pora ka hubbinirde joni lutti pete den tun ka sembugal naam o fami honno ayya o naati are o batti danki ko naam o jodi o fanki bude naam naati gol makko jodo ne ba seeda
oyi fintori molana ndino ila hino nata ayya fintori ndin ari ili nam ari hasano kadanki dari dari nam ay banti towre tingini wonbe kadanki ben ha gayni nabitaro yi suto yi kako e mabbe ayya idrisa no jodi no kungo nam ba fintori ndin tarike yawri kako e koy mabbe o sai ndi feewi darnde nam way tandi dawdi bukku ayya kita golfu e hore mabbe nam tena mo tena taw ayya do sai hadi idrisa wo yo ka wondo nam ona do wicci ka makko ko takki hore boddi an kadi amadi sa no takki no hore boddi honde yanay to nabe kuti hunde huntere o dari nam ka kuta gol makko hunde de o daro en yo e ba fo kito gol yati nam tay debbolan do fini ya boti ne debbolan do fini gol mudum yi o yi alhune makko mo jogi de huntere boddi nam o ci o pito yi o fadda ayo ko ci ko findi modi makko نعم أفعل يوني أيها